Suzanne. Marcel. Et Marcel. Marcel. Et Marcel. Andy Mohamed Ba. Royal Costad. Oya hali wo kostad ndenyande ko dum o sifino o you know ya no. Hankin kadi hedo de Marcel hankin kadi o sifi on wo be mi yi ben o garde presidential goto ya hali kostad be mi yi ben o ndal go wo parce que imbe fo no habbi ko min nata don mi arro kostad no ono halal mi arro kostad mais même sifi de baou min no me Marcel ko cinema njo ko o inni wo mi be mi yi ben mi yi ke bro mi makambo mi degré mi tanta au citibe o mi tumba ça veut dire kono o wawal udduto do ndiko mako na j'étais au stade onay moto ngari harmi do ko stade kono enen famu be ben enen yedi be ben en andi tigi tigi harmi ko stade kono inni wo wo le manto vont tomber koma o la gonga kan fino jamao hettira kono Mohamed Ba onon ko Marcel bay info den suivre dum do den dar dum do onon e wi mon ko famu dum ko fo bi Marcel fuddi kon dum hal dum ko tawata ha joon dum do ngari hande ha aha voilà ko on question falno artude kon dum hal dum ko juwali lando no on famali ko o woli ko ko juwi dum ko jamaa fo ko tawata ko jaga Marcel no wawi halde dum non dum non parce que ko hali kon fop hari hala non ma tumba hali mais har confirmaka parce que fo den andi hari o yeddi fo e hari o yeddi non mais andi on question ma don bu no poser de on question et pourtant le Marcel woli parce que fi honnu kala ko woli ko hanki gonga wola noma mais o confirmano et tant que o confirmano ko dum complique no débat non woni joni non o woli hanki o confirmi min mi sikki hanki Marcel woli min mi sikki e famu an hanki ni kadi mo jokki wala ni kadi mo jokki min mi sikki tun so Marcel gani yewtude hare si suma ngol lan o min ngete min ngewi am min ngede ngala min ngewi am min non hare lan nali Marcel ibido kadi auditi kadi lawol go min ko dum wiyata no audit dum jente tumba kanko ati fudade halde o hali o yewti fo inni no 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 fo inni wona gonga o jogiti don ko ande Marcel confirmi fo ande Marcel artiba o don jogike ni ko tumba yotno ko fo ko woni fo ko woni habbe kadi do si Marcel feji arto yo won yo hala won gayu kadi goddungo ko en hari nanali fi mo no do joni hare mo habbi den won tigi tigi on Suzanne ko Dadis no Dadis no parce que Marcel inni yo Dadis aru jente o tumba mi ngewi am seba eh tumba inni yo Dadis aru o tumba sese lama o inni wo yo Dadis aru Otuba ben non tatono andi be dadi do har ko kambe wonno kono mi nge wiyan jente e se nyati PV PV yarno o jodi on kanko ko niko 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 tumba hali ko ngoni onadu colonel Cheburu watti wa kazalika watti ka ka PV hali jodi ko yonno Marcel Marcel ari hali jodi ko mi fami do ko har ko PV hali yai ko ma PV wala tum to Cheburu ko ma wala yota se ben no yoti yare Dadis ko ma yota no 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 joni aso hatti parce que hande eh on ko Marcel bay den fo den ngande hedi no Dadis ko no woni le o mantuno ben fo ko Marcel ko no woni be woli no ben fo ko Marcel e no le Marcel ni mo wanno jike mo janfike mo ko no en fait on nanya kan ko tigi wo Dadis janfike be fo janfike la gine fo ay e wali hala hanki kadi hala podu ka hakile an o inni wo wo Dadis okay no be mbudi yaltine no mbudi ko honto Dadis wonno itude di mbudi wo parce que be fo be anduno on sai militaire jo etto 1 million ay hari no fandi fandi de wo joni no Dadis no senditira mbudi wo sai hare ari ma sai hare kura bendi hare da no wara do wocca tu do wocca wo Dadis on to matino ko sulitina ko honto Dadis itti di mbudi on wo kono o wara yewtugol kadi atini don kadi no addi hakkille naba de nokku go parce que sa ndari pidji ko dum benni se dengal to wi hakkil sore hakkil sore ko do wonde e hino do ko Dadis arno tum do lam be wado be yeyo be dorogu ben Dadis nanguno be do be fu e wi mabbe yeyo be dorogu ay don ngandi goddo tay yo hidi mo yego dorogu on ngandi kambe ko be wadi ko procès on ko hala ko on ko jo ina ko ko telle enen ko do no yide ko inna den wo ko yeyo be dorogu jonno enen ko do no yide joni o yi ben no fu nangara do woni do kanko o yeyno ben no natire no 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 yaltire no no wattire joni no kanko o yeyno men non no natira non no yaltira non o tedda pade e wo tedda pade jo yidun non o waawalo goddum ko feeno do kanko waata inude o nangay ben non o wade ni e wada briwie baawo mum ko no museba min sikke an mi inni tu wo ko nandu duddi chaawo data ko non mo yaltata jemma ko yu e ya e ya na re ko wala joni mo yaltata jemma waawata yide yaltudo jemma ko no woniri sa yaltali jemma ayyata yaltudo jemma ko sa walike andi diri yangi dirta justement joni no so tay Dadis inni no
kanko tigi tigi on no eh bedo ko wado be narko bedo ko yeyo be dorogu bedo ko addire be ni miyeno be mi wada ni ko no musiba joni dare don sejetti do misal fi senir di on do nini kambe ardi leni by example mabbe bay tum piji di woniri ni ko no benni kambe fayda ko buri kon si be nangi be ni gro goddo be ni kariju ko dum no dum do be tel be yette e sudu ardi no sariya on ko dum inte justice on ben na ben don joni onon bay ko non andi fi dum do joni mi halfini on dare hono woniri on fami kono kambe dadis tam mabbe se kambe no procureur kanko no procureur kanko no juge kanko woni avocat fop ko kanko ongi parce que had on tuma si so jimmine en himbe be hawje do jimmi dadis show dadis show himbe be ay art ay dum a commerce sambe be dandi o joddino be bobo lopi en fo en ala jigerge gem fo joddino e tele explique ko no yeirta ko no addirta fiji dum non fo en daru e hino kadi do ko tawata o ris yo wondo risal do onno pachenku no joddinir mono no yenniri mono international nini c'est ko pidji no ton meme sikito difference makko kanko mamadi dumbuya ko don woni mamadi dumbuya duda hala mamadi dumbuya hal no goy no oni kanko o duda halen seeda gollem buyi oni tigite ko no mais on gollem buyi don kadi woni mi anda mais oui mo gollu de yeru makko mohammed ba andi o de ba don dande enen do jo en podo dir sa mo gollu de yeru makko wadi dal si etage dum do yani yani don kadi don ko na kanko ko mo haltina don taw ake on don nangi boy na kanko yey darni ake la bu fu immini o immi goddo yo zero dum ma on ko don ko sibe o don ko abita do waweten dum andade na suzan ake ake ni ake gillidir bo gillidir da suzan to goddum boni fi fm do ko hobbo landete voilà Kono mi fala ko bollu don taw nangete ti hewte ngelando akke labutire no akke bollu ko jonda do ni so hakkon kon be kuyma do joni andina be ko vukata hakkon so noddima do ko abu directeur général ko akke o benna ardu e journaliste yo ma inete de Suzanne dono woni na te gillindir no mina gillindir god e yawte to woni seeda e yawte woni seeda ko misal on ngeetu Suzanne ko misal dumbuya no wadde golle ko woni ko way ko wadde no wadde ko doyi golle no wodi mo ide no wonde bonde fo ko golle ndun no mi yeda ni mo gollude gonga ma gollude ko woni gollude ko ngi nganda ange ma hide moddi kono eske kari jogo goddo go on no ngonne mo ya ka kono woni Suzanne mais mi do ide felliti an Suzanne ko jodi da do ko keldi kon ko keldi no way waso ye goddu addama yede so benni ma dum da ko local dum do ko original hidi andi difference Suzanne wona en bobobe hande kali wona e yarnirtebe ko kine yo gine yen finu yo gine on tutu hakkil yo gine yen uddutu esprit mo anda gite mabbe dem be yiya wona ya daru tu ronka famu de ko ya daru fama mais gine en daru famata gine en daru famata gine yen daru famu sensa ko wondu woni wondum e jittindira anda dum do hi dum do hanaka ukede do dum do hanaka jo inede do kono gineyen hiden yurmi Suzanne den yurmi sinadu hande espace yino lagine espace no kona kri do ko tawta goddo wawe darnude kala ko falla ko hoddu natata e libugo tuudi hobbe be tawta natale mum ha hande on andi musee baka di piji gonto mi yabana on don on andi telen go sengolong ko piji din fu wenni wo na hakkeji din fu yaade tela kara yaata piji gonton no do darte de moja andi ani himbe ben bon an ko do na an jeydo ko lam gu nje bay ko men lam gu goddo wata darta de go lam adno fu non di ko lam no mari dole buri himbe ben fu ko kanyi lam ko kam ko do wadde na lam ka a jono si bari be dirni himbe ben be do darto de kadi ben okay joni woni ri ni ha jamme yantie do bay ha jamme yanie do min fala yon joni tu men do kono joni tir men do non no sisti so gollir non joni men joni tay nokugo jonno men do bay ha jamme no do si wadi ra ka non akeji din fu ko joni no so arama min na ko yedda go yo be arab en na digge galle maale do haajo amen majje be jatta de tumbe wada kisanko be fala wadde don gon je suis d'accord non woni mais ara inna no ko jige do ko libe ko Suzanne ko libe ko Mohamed Ba ko libe ko Mohamed Touré yo libe ko Mohamed Sila yo libe fop libe joni non fui ala kay wadde do hitande dubi didi dubi tati dubi nay dubi jo dubi jego an jige hida renti sudu ma do libaka a jonnaka sudu ko goddum darnaka kali do nakkeji di wulingol jaba andi nagide don kabe fitande gondi ay himbe buino hande ko procès do hare no be mayino ko wallahi hare be mayino me Allah jabali noy Allah jabali parce que ko hopuno dadis kon ne do sorto to de der dum do en do hebude misal sinadu o hebata ko hebi don ko wura no mais sa ayi Allah wurnimo tumba wadama e kaso
tentative ji buy wadama o ma yaali Allah no andi ko wadirani dum Marcel endo cece endo be adi dubi sappo e ko fawi ko der kasso sappo e nay Marcel be ma yaali goddum wadali be ha hande ko be darbe sifano Guinée nasifa gotum ko yebbu exam yebbe hakkil farming kala ko wadda e hore ndi leedi do Suzanne a récolté dum do so maya dum don Allah accino yawlingol hare musibe woni be darden hare nayo potito hare den arde do kumpe den fejjeto bay do ngandi fim fm so do sai fi fiundike hare ko fejjingol ko innete ko annonceur ba membe do ngandi ben don kadi are be wada communique ji mabbe ni hare kadi kumpe den kadi ko made fejja en arte.